Sunkuy 224, sintinoɗa faati laawol, Allah albarke Pullo Fuuta. Ndaare hakkol mon e Allah. Ko ɗo ɓe inni en wo himo nawni. Wo Dadis hino nawni ko sabu ɗum ɓe yaltini mo ko kaso. Selon information ji ɗi mi hendi ɗin, wo o hino profitude ko makko. Himo profitude Maroc. O ñaama ko o faala, o waalo ko o faala, o waɗa ko o faala, o jidda, o yaha kala ko o faala e nder Maroc. Ko ɗo ɓe ɗin nden hino nawni président on grâce mo, o yaade Maroc o ñawndo. On non dépense ko wona waɗi ɗen kon fop ko CNRD on yoɓude. Sa faamal politique ɓe on, accu ɗon wata a faamu. Haray ko haaju ma. Ko ɓe décidi kon ɓe waɗay, waɗay. Ko ɓe décidi ɓe faala ɓe libérugol ɓe libéray. Hannde, hannde Dadis, on mertino kaseede, sokeede, han o maaya. Ko ɓe tawa e violugol, ɓe tawa e violugol rewɓe, ko ɓe tawa e warugol himɓe. Tawta hannde kanko himo libéra, himo circula Maroc, no faalira, himo waɗa kala ko faala nder leydi Maroc. Jam waali talli. Waaw, Aliou Ba en e Foniké Menguè en, fii hiɓe haali goonga, ɓe hino nannga, hino soka. Oɗo non warɗo himɓe, rewɓe viola. Ko on sotta hannde no naɓa Maroc o ñawndeede. Ndaare tun vidéo. Ndaare vidéo. No yurmi ko en fait. Wallahi billahi no yurmi. Anen pays men o, la Guinée mal barrée. Wallahi billahi. No yurmi ko en fait. Hannde non sa'i men o ko ɗo fewndi. Hannde ko ɗo suti ɗen. Hannde ko ɗum ɗo. Wallahi billahi. O nawna hannde, o nawna janngo. Information ji ɗi kadi addanola information ji ɗi kadi hilan huuli. Himo waɗde kala ko faala Maroc, himo profiti. Hedditiiɓe men no soka. Ɗimmo makko hedditiiɓe ɓen, hiɓe soka, ɓen no hino soka. No yurmi ko en fait. Sa faamal non politique maɓɓe on accu ɗon. Wata faamu. Wala na juttu haala, c'est votre animateur Sulkoy woni ko page, Sulkoy 224, Sulkoy 224. Merci d'avoir regardé cette vidéo. Si tu as aimé le contenu, n'oublie pas de t'abonner à la chaîne pour ne rien rater des prochaines vidéos, liker la vidéo pour me soutenir, partager avec tes amis et sur les réseaux pour faire grandir la communauté. Et surtout, active la cloche pour recevoir toutes les notifications. Ton soutien compte énormément. Ensemble, on va plus loin. Merci pour ta fidélité.